assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ni jetti mon feni jabuluna ya umrabe tun tawul ni jeba kumpital yem ngal pula ngadi ni ni sipri Muhammad wul Bilal gardido jagorde lapol mako o yi to leedi fi maro Kopanji kofati hono fedi marato kotani kopanji kuasarus e fedi jagur gal kan tanggal kopanji celal be bayi si fudir te ngam gulon yote. Kopanji kofati odo saha lapul hono jagur de lidi madin damina do Ahmed wul dada o wi yunus kito wari hen kopanji kare le mutana be tanyal kuli di madin. Konon tigi min jetti mon no feewni jagulon aya umrabe tun tawron jeebo kumpital e demgal pular no mbironi ni e gardindi tawde kay e ngari to bangi facciro hono gardido jagorde leydi Mauritanie Mohamed Wul Bilal o way wadde lappul makko ngam tiidal to leydi Maroc ngam wawde jodal ton to bangi ko faate nando makko yaadi to bangi ko faate jagorgal kaltanangal to bangi ndema e ngaynaaka ha wondi to bangi ko faate jagorgal kaltanangal to bangi ko faate injulagu bero jagordo ko deedo no yaadi dum don ko ngam moddinde to bangi ko faati jokkondiral hakkunde leydi Maroc e leydi Mauritanie nde wonno ko jokkondiral bangal faayde dum non ma mbaw yewtuden hono kere kewde hono ngudon jillu ma waw duumade e balde ngam kadi wawde yewtude odo saha to bangi ko faati hono ebbale lamuji di hono nde don fedde e wallondirde hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faati cellal do e der leydi ndi hono fedde Imarat nabe taw ko darnibe ko faati to bangi hono Croix-Rousse be mbabi e sifondirde e jagorgal kalfinangal to bangi ko faati cellal leydi men hono Sidi Wul Zahaf to bangi ko faati ballondiral hakkunde to bangi ko faati hono fedde nde e leydi Mauritanie gam ko faate golondirde yewde odo saha ha no be mbar wadde ha gede non fof be do wawde rewde lawol te non to banji ko faate hono e bal taw ni ko to banji ko faate hono sellal rewbe dum don kadi be bawi yewtude hen no ha der tan yete gam e wiide hono Sidi Wul Zahaf de wonno hakkul mabbe e de do fedde be boyi e golonde daade no ha der tan yete hono heblo wadi do taw ko heblo to bangi ko faati cellal tawi yubbindum ko jagorgal kalfinangal to bangi cellal e wallondirde hono fedde Espagnabe to bangi ko faati to bangi hono de don gere tawtrama dum non hono yimbe hewbe sanne ngam yiwtude hen ngam kadi wosindirde hen hakkilaji to bangi ko faati cellal tawtrama dum non hono ben taw ko to bangi hohobe to bangi cellal do e der lindi ko kay taw trama to bangi ko faate hono la wujondi do hono lidi Spain tawi ko do e der leydi Mauritanie dum non be jiwtudi hen hono gede kewde sanne te non to bangi ko faate hono de do gede hono on garando laamu leydi Mauritanie o ay holtan hono de do gede ko gede badde faide kono kadi ko gede beydoje to bangi ko faate hono deedon gede o way non hollidde odo saha to bangi ko faate hono dum do fo kadi mabbe mbaw wawde daranaare dum no hanirta ni te non to bangi ko faate hono deedon gede kono kadi itinol kongol hono on jooni do hono leydi Espagne tawi ko do e der leydi Mauritanie on ne wawi holtan dum do ko jokkondire bangal fayida hakkunde leydi Mauritanie e leydi Espagne ko dum do ko gede boyde sanne e kala sahaji be badda ko faati hono denon hagere jagorgal kalfinangal to bangi ko faati jangde hakkudere nde e wallondirde hono fedde Imarat nabe darnibe ko faati hono odon fannu kambe be mbaawi wadde jillu to bangi ko faati won e nokkuji taw kadi ko to bangi hono ekolaji taw ko sukaabe jangata ton dum don non be mbaawi kadi holli to bangi ko faati hono denon gere o holno cifri ha yotti hono sifaji mo en taw kadi ko sifaji laptude sanne te non to bangi ko faati hono dedo gere dum do fo kadi ko yidde tan wallondirde to bangi ko faati hon o leydi Mauritanie e fedde Imarat nabe dedon hono jawrgal kalfinangal to bangi ko faati hen jangin o wawi hollude to bangi ko faati dum do ko belam mawdo sanne nde wonno dum do ina nawra to bangi ko faati hono jangde leydi Mauritanie yeso no hanirta ni e wiide hono jagorgal ngal
jagorgal kaltinagal to banggue ko fate pinal kamɓe ne ɓe juɓɓani ɗo hono kew goto e wondude to banggue ko fate hono nde ɗon fedde gam kadi ƴewde oɗo saaha te noon to banggue ko fate hono gueɗe pinal taw kadi kono no yarata yesso ha yettini hono eɓɓale taw ko eɓɓale taw ko eɓɓale laamu ngu gam to banggue ko fate hono ɗe ɗon gueɗe taw ko pinal onon biyeteɗo Mouhtar Wulla Dahi ko kanko woni jagorgal kaltinagal to banggue ko fate pinal o wawi tigui hollirde ko fate hono ɗeɗon gueɗe ko gueɗe kadi to banggue ko fate laamu ngu ina jogui hono ɗeɗon eɓɓale taw kadi eɓɓale ɗeɗon ina mballa to banggue ko fate hono leydi ndi tewi toon to banggue ko fate ɓen dilloɓe to banggue ko fate pinal wawde kadi walludeɓe wawde kadi susnudeɓe to banggue ko fate fannuji ɗiɓe mbarat ɗi ɗum noon tawtorama ko fate fedde windere haltanade to banggue ko fate pinal kamɓene ɓe tawtorama hono ɗeɗon gueɗe gam kadi wawde jarnude hono ɓen tawi ko dariɓe lang haa ɗeɗon gueɗe foof mbawi rewde lawol hono jagorgal kaltinagal to banggue ko fate mbaylandi woni koto banggue ko fate pétron ina wayno kankone o wawi wadde ɗo hono jonde taw kadi jonde ndeɗon o yewtanno hen koto banggue o yewtanano ɗum koto banggue ko fate jeyndiyankoɓe gam kadi wawde waddude mabɓe hono jewte tawi ni koto banggue ko fate jiibi eɓe namno ko fate to banggue oɗo saaha holto pétron o yarata ɗo e nder leydi ndi ɗum ɗon noon o wawi hollidede tan ko fate hono ɗeɗon gueɗe eɓe jokki ɗe teni noon to banggue wawde ɓeydude to banggue ko fate hono kattanɗe laamu ngu gam wawde nawrude hono ɗeɗon gueɗe foof yesso ha gueɗe ɗon kadi mbawa rewde lawol kono kadi oɗon gandi ɓoyata so Allah lamɗo jaaɓi ko noon laamu ngu wino to banggue ko fate hono pétron gonɗo hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal nde wawata kadi fuɗɗade no hannirta ni gam kadi to banggue hono ɗeɗon gueɗe ma gueɗe kewɗe kadi mbaw dañede hen teni noon to banggue ko fate hono fartange hono oɗon fannu hono gardiɗo hono landa RFD Ahmed Wouldadda kankone o wawi hollidde oɗo saaha hono caɗele jogaɗe hakkude keerol leydi Mauritanie e leydi Mali nde wonno wi e kala sahaji to banggue ko fate Mauritanie naaɓe ina mbare toon kono kadi Mauritanie naaɓe ina majja to banggue ko fate hono leydi Mali e wiide makko noon laamu ngu yo waw rende to banggue ko fate keeri ɗi ƴewde kadi to banggue ko fate hono kiisal Mauritanie naaɓe tengti noon e wonɓe to banggue ko fate ɗiɗon diwanuji e wiide Ahmed Wouldadda tawi ko kanko ardi hono landa RFD nde wonno e wiide makko e oɗo saaha to banggue ko fate leydi Mali ina waɗi to banggue ko fate caɗele Mauritanie naaɓe ina poti famde ɗum ɗon kono kadi laamu ngu ina foti darade hen lang beela ma gueɗe ɗeɗo foof beela ma mbaw rewde lawol no hannirta ni yete e wiide makko noon hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ko leyɗe ɗiɗi jiidude yummo e baaba kadi ko denduɗe ko fate to banggue hono gueɗe kewɗe gueɗe kewɗe noon ina poti renede hen to banggue ko fate hono hurumaji yimɓeɓe hono Abdoulaye Diop ko kanko woni jagorgal kalfinagal to banggue ko fate jokkodiral hakkude leydi mum e leyɗele kode taw ko leydi Mali kankone oɗo saaha ɓe poti wadde jillu taw koɗɗo e nder leydi Mauritanie kanko e jagorgal kalfinagal to banggue ko fate kiisal ha yetti hono jagorgal kalfinagal to banggue ko fate hono ndenka ɓe poti arde ɗo e nder leydi Mauritanie taw kadi koɗɗo e nder laamorgo ngo ɗum ɗon noon wonata ko balɗe jillu balɗe ɗiɗi ko ñalawma hannde o foti wonde jillu ngu ko ñalawma hannde o foti wonde ɗum ɗon noon maɓe mbawa kadi yewtude hen e oɗo saaha to banggue ko fate hono caɗele Mauritanie naaɓe e kala sahaji ɗi dañata to leydi Mali gam ƴewde to banggue ko fate hono ɗeɗo caɗele nde wonno oɗon gandi ɓoyani hay seeɗa Mauritanie naaɓe majji to leydi Mali ɗum ɗon saabino hono galle horede ndi yaltini hen to banggue ko fate kabaru caggal ɗum hono Mauritanie naaɓe mbaranoma toon ɓen lappol hono leydi Mali naaɓe arino kono kadi leydi lappol hono jagore leydi Mauritanie jehino to leydi Mali kon noon e wiide woni yimɓe ha joni hono ɗeɗon gueɗe cafraka tawde noon hono ɗeɗon gueɗe cafraka ɗoɗo ngolɗo lawol ko lappol hono jagorde leydi Mali ma arɗo gam kadi wawde yewtidde e leydi Mauritanie teni noon to banggue ko fate hono ɗeɗon caɗele gonde oɗo saaha to banggue ko fate hono keeri ɗi ɗum ɗon noon min jettimo no fewni jaggu noon Ayaw Mourabe taw min gartamo darde computer to banggue ko fate hono gardiɗo hono jagorde Mouhamed Wulel Bilal o waɗi lappol makko kanko e yogal jagorde to leydi Maroc to banggue ko fate hono fedde towa sarouj hono leydi kamɓene ɓe mbawi sifidirde jagorgal kalkagal to banggue cellal o e nder leydi
wiyete lappol kono ɓen taw ko jagorleydi men ɓenɓe arde ha Ahmedou Ga o wawi wiide kono ɓen tan yoɓe ndeyan kono feerimaɓe tomu to bañi hakkude mabɓe leydi mali. Ko noon tigi min jettima no feewni jaggu noon Aya Mourabe toon tawaren jeeɓatno kumpital e ɗemgal Pulaar. Min dokki moon fodore so Allah lamɗo jaaɓi janngo jamma so ni waktuji nogas fayi hojema capantati taw ko ɗo e Aya Mourabe toon jamto jam gay jamto hakkude ɗo yo Allah waɗa men jam.